bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hannde ko alarba hawri ko 3 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar ɗum noon guidoɗen ko taw ko habbatuɗe weeyo hono toon to Jamaïque hendu bondu nan toon ñalli donc e ƴiwonde nduɗon hendu ƴiwonde wiyetede Beril ene wayno ko rewi toon to duundi wiyetede Graneta Kariakou nde rewi toon nde kala ko woni ɗon galleji ene woni momti ɗum ha laaɓi ɗum noon wayno ko hendu ndu kadi no mbirni no wonde tumnade reporter CNN gonɗo toon wi ko hendu ko catégorie 4 e kadi vitesse muɗum nune ko vitesse kulɓiniɗo no feewi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbi noon ni habaruji men États-Unis puɗɗoɓe d' abord ko toon to Maison Blanche hono toon to Washington hono kamɓe gouverneur uji leyɗe état ji kewɗi mbawino toon yaade toon hannde fottude kanko président Joe Biden ɗum noon ko pottidal mo mbiyata privé wonande kamɓe démocrate en surtout ardiɓe ɗeɗon leyɗele ne jeeya hen gouverneur mo New York ne jeeya hen gouverneur mo Maryland gouverneur mo Michigan e gouverneur uji goɗɗi tawaɓe hen surtout yen taw kadi kamɓe koye mabɓe ardeɓe toon surtout gouverneur mo Illinois ko kanko woni mawɗo fedde gouverneur uji toon to États-Unis caggal nde ɓe poti kanko président Joe Biden ɓe mbawi haalande ɓe mbi wanni ko mission mabɓe wonno toon ko anni mabɓe wonno toon ko haalande président Joe Biden kadi hono yimɓe wonɓe leyɗele mabɓe ɗeɗo kamɓe ɓeɗo gouverneur uji démocratique ɗi ɓe gari holko ɓen ko yimɓe mabɓe holko yimɓe mabɓe kalata ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko président Joe Biden débat makko mo wadduno e ancien président Donald Trump ɗum noon ñande nogas jeeɗiɗi nduɗo lewru oɗon débat kadi yiya wonde ko kanko président Joe Biden omo joguino caɗele wawde haalde wawde kadi andude ni holko haalata pour ha wawa defandude hoore makko mani caggal mum gulali kewɗi wiya wonde ko kanko président Joe Biden yo ittu inde makko e liste wonde candidat walla yidde nomede pour wonde candidat en kadi ƴewtade walla ƴewde wonde président kadi lawol gongol woteji baɗoji ñande 5 novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ɗum donc en woni ko kamɓe gouverneur uji ɓe gari kadi fottude makko toon kanko président Joe Biden e ɗum noon ko wiya ko fama ko tan ɓe mbi wonde ko kamɓe foof ɓe goni caggal makko kanko président Joe Biden e kadi ene wayni koɓe e haalluji ɗe ɓe kalde makko paami wonde ko waɗimo hen ko yidde gagnade ko wawi wonde fof ene woni ko e konngol kanko président Joe Biden o haali wi wonde ko hawnaki balɗe garoje ɗe ma wotta kadi gueɗe jaltuɗo kene wawa wallude holludemo est ce que mo foti heddade wonde candidat walla kadi mo foti yaltinde hen hoore makko donc ɗum noon kanko président Joe Biden woni o fottata ko goto e yimɓe ardiɓe toon chaîne télévision ABC biyeteɗo George Stephanopoulos ene wayni ko on jogori waddemo entretien oɗo entretien ene wayni waɗata ko ñande aljuma nde 8h heure locale ɗum noon ko heure to Washington caggal oɗo entretien kadi ene wayni kadi ko kanko président Joe Biden haalluji gummi toon o wi wonde ko ɗum ɗo fof ene jeeya gueɗe ɗe ganduɗa hen maw rewide hen ƴewde kadi wonko hankkadi est ce que wonko foti marchude wonko fotani marchude ɗum ummade toon Maison Blanche hono ko presse secrétaire makko haali wi wonde ko hono kanko président Joe Biden haysindo wonde won pression ngaji gonɗi e makko surtout ummade won démocrate en surtout yen won sénateur uji walla won représentant ji puɗɗiɗi wiide oɗo saha joni kanko Joe Biden yo yaltu wonde candidat pour ko fate banggue démocrate en o wi haysindo ɗiɗon pression ngaji en continue ne mbaɗi oɗo saha joni président Joe Biden ene wayni ko o jogaki anniya yaltinde ittude hono inde makko ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof ko pression ngaji goɗɗi ɗi kadi nana kaala hono kanko Kamala Harris omo foti kadi hutorade article mo mbiyata article 25 pour wiide wonde ko président Joe Biden wona capable walla kadi ene wayno ni ko kanko Kamala Harris omo foti nomede kanko hoore makko wonta candidat e kadi e nder sondage ji jaltuɗi e oɗo saha joni ene holle so tawi élection ngaji mbaɗi hannde kanko Kamala Harris omo wawi dañde 50% contre Donald Trump 43%. ɗum ɗo fof ko hunde hollore oɗo saha joni hawnaki est ce que kanko président Joe Biden so oppi won bawɗo wonde ɗon taw ko candidat démocrate bawɗo fottude Donald Trump ha kamɓe démocrate ɓe mbawa hebde président
ɗum noon hannde tugnaade kadi e sonde juuji beddi hono ko ɓuri heewde yimɓe jogorɓe wolde démocrate en walla yimɓe kam jogorɓe wolde e mbi wonde ken won 72% e yimɓe ɓeeɗon namdaɓe mbi wonde ko kanko président Joe Biden o ala oɗo saha joni pewntagol gila e haqqille makko ha e kadi e cellal makko pour wawde wonde président ɗum noon ko caggal nde débat wonde e mbi kadi e nder kamɓe démocrate en registriɓe pour ne vote woni ko 49% mbawi wiide wonde ko Biden kañum hoore mum kanko président Joe Biden en wayno wala oɗo saha joni en wayno ko duuɓi makko ɗi sipama duuɓi makko ɗi en oɗo saha joni wala probléme pour haqqille makko ne wawa wawde kadi continde wonde président e ɗum noon ko ɗum woni koɓe kalata e ɗum ɗon kadi ko hadde débat wonde ɓeɗon yimɓe miijinoɓe wonde ko wawa wonde président ti babude duuɓi makko babude kadi en wayno wawa wasdemo wawde teskirade won gueɗe ko huude ɓeydide ɗum noon wonno ko 29% hade débat o wadde ɗum noon en wayno ko ɓeydima kadi ɗuminde e tugnade kadi won démocrate en surtout en kanko jaaratono to Caroline du Sud biyeteɗo Jim Clyburn kadi ko neɗɗo supporter en makko no fewi kanko président Joe Biden ene wayno on kadi nde fotti Dana Bash ko goto e journaliste uji CNN dirigenoɓe oɗo débat hakkude Donald Trump e kanko Joe Biden ene wayno nde fotti Dana Bash wi wonde ko d' abord omo faami kanko woni o waɗi ɗeɗo gueɗe laabi kewɗi o waɗi débat ji o waɗi kadi wallude yimɓe fewnitade ko fati débat ji o wi ko nde o yi président Joe Biden nde kadi o faami kadi noɓe pewntirimo ni ko pewnitgol ɓurtingol no fewi donc wonko ɓe mbaɗa makko ɓurti holko wawi kanko hoore makko siftorto pewnitagol ngol ɓurti no fewi e kadi kalino kadi mbi sibabude kadi mabɓo mo wonduno ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne joguiɗe battane bonde e ko fati e débat o kono en wayno ko ɓe mbi ko wona faute makko kanko président Joe Biden goho en wayno ko gueɗe ɗe waɗi waɗani États-Unis ɗe gueɗe moƴƴe ɗe waɗi surtout ko fati e économie o ɗum noon foti majjinde 90 minutes débat mo hakkude makko e Donald Trump o wi haysinde ko Donald Trump e nder débat o ko kañum ɓuri folde kono ene wayno ko CNN ne fonno jogade kañum hoore mum gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi ƴewtade à chaque fois nde Donald Trump haali hunde pour wonde est ce que gonga wona gonga Donald Trump gueɗe ɗe haali toon ɗe foof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ndewani lawol wona gonga e kadi ko gueɗe ko cemte ɗum noon ko tugnade kanko kadi Jim Clyburn Bridge men international giɗaɗen ko toon to Mauritanie ha hande tugnade kadi ko winda e ɗe journaux ji gonɗi toon to Mauritanie doole ko haalate oɗo saha joni ko fitinaji baɗɗi toon fitinaji ɗi kadi surtout en kamɓe dadiɓe ɓe guila e police ha e gendarme ha e militaire uji doole ɓe kutorto pour yande ɓeɗo manifestoɓe walla ɓeɗo wonɓe laabine walla mettere mumen sibabude woteji ɗi hande tugnade e journaux ji ɗi kaali toon to kayiɗen wayno ko tugnade kadi ha hande ko journaux ji ko kaali wonde ko en wiya au moins hakki yimɓe tato maayi toon ɗum noon ko caggal nde police walla gendarmerie walla militaire uji jane ɓeɗo seppannoɓe wonde toon ɗum noon ne wayno ko andaka taw holko woni détail muɗum holko woni ko kamɓe police koɓe takki ɓeɗon walla holko woni sababu holto ɓe poti ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa enne kamɓe candidat ji ɗi foof peela laamu walla peela parti laamiɗo pour wiide wonde hutorima doole pour hadde yimɓe manifestoɓe ko way wonde foof ɗiɗon seppoji kadi gari ko caggal nde kanko Biram Dawal Abedi caggal nde résultat ji jalti wonde ko kanko hoore makko en wayno ko kanko woni kawaɗo eyyi ɗum noon kadi en wayno taw hawnaki kadi taw kamɓe ɓeɗo kadi seppoɓeɓe eɓe continue wiide wonde ko Biram Dawal Abedi haawi ko way wonde foof en wayno ko hollaka taw ha oɗo saha joni ɗo gonɗen ɗo en hol ko woni résultat ji bawɗi fennude wonde ko kanko président Ghazouani hawi woteji bannoɗi toon ñande aset nogas e jeenayi lewru juin ko wawi wonde fof e tugnade kadi e habaruji gumriɗi toon kriɗen ko windi wonde ko ene wayno ko kamɓe partiji walla kamɓe candidat ji janoɗi kamɓe candidat ji ɗi foof eɓe joguino droit wadde appel walla namdirade ko wiyete conseil constitutionnel ko fati tawde ɓe calli résultat ji ɗi eɓe joguino droit ɗon e 48 heures ɗum ko loi o ɗum yamiri kono noon en wayno ko ha ñalawma alarba donc hay goto e candidat ji ɗi wawani jokkodirde e conseil constitutionnel donc ha mercredi hande ɓenni ɗum noon en wayno hankkadi tawde hay goto meeɗani namdaki ɗaɓɓani wonde ɗiɗon résultat ji yo ƴewte yo conseil constitutionnel ƴewte ne wayno hankkadi hay goto meeɓe hankkadi ala salade ɗiɗo résultat ji
ɗum woni ko loi yamiri toon to Mauritanie ko wawi wonde fo en ko wawi hen wonde fo en wayni ko candidat ji kewɗi puɗɗima oɗo saha joni noddudemo kanko président Ghazouani pour yettudemo e victoire makko ene jeeya hen ko sakkiti ko candidat biyeteɗo Mohamed Lemine Murteji Wilvavi ka kañum hoore mum ne wayno ko wawi neldude ɓatake hono kanko président Mohamed Cheikh Ghazouani pour wadde ɗum yettude ɗum e gañugol muɗum ɗiɗon woteji ko jiiɗa ɗum luural no woodi hakkude oɗo saha joni kamɓe candidat ji ɗi e surtout ene ko kanko candidat Outouma Soumaré ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko nde wawi joddade hande e président Mohamed Cheikh Ghazouani en wayno ko candidat ji kewɗi mbawi windude ɓataki mbaɗi déclaration mbiɗi wonde ko ene wayno ko kañum en dakkodirani e jonde makko walla jokkodiral makko e Mohamed Cheikh Ghazouani en wandi ko ɗiɗo candidat ji tako parti ji signimɓe waddunoɓe makko conférence ko adi ñalawma ko adi ɗum ɗon mbawi mbi wonde ko ɗum ɗo henna ko hunde kadi luurodirde e gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe nanodirno ko wawi on fof ɓe ciñni oɗo lettre déclaration ene jeeya hen kamɓe signimɓe parti biyeteɗo RDP Youssouf Mohamed Issa parti biyeteɗo PMUF Abdourahmane Hamoudi parti biyeteɗo PNV Dame Fall ti goɗɗo kadi biyeteɗo pour PVP Sidi Wulle Mohamed Lemine UNC Baye Oumar Niass kan Hamidine Mokhtar kañum hoɗum ko kañum ko candidat wonno Moussa Ba Gelongal Ba kañum hoɗum ko candidat wonno ene wonde kadi Yaya Loloud on ko Massoud on ko député ene wonde hen kadi Kadiata Malick Diallo ɓeɗo fof ko yimɓe signimɓe oɗon lettere donc wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof ko holludeɓe weltare wasde mabɓe weltade pour wonde holko woni sababu kanko Outouma Soumaré o wawi kadi fottude Ghazouani e kadi o wi wonde ko résultat ji Ghazouani walla résultat ji baɗaɗi toon to Séni ɗi ko ɗini résultat ji kadi kanko hoore makko o yii e nder liste uji makko ɗum noon mo reconnaissi ɗi noon résultat ji ɗum ɗo fof ene wayno ko kamɓe yimɓe opposition oɗo saha joni ɓe continue haare mabɓe ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe continue wonde neɗɗo goto ɓe continue haalde konngol gotol tumnade kadi lettre déclaration moɓe bindi ñande 2 juillet hitande ujunnaji 2024 hande habaruji men international toon to Mauritanie tumnade kadi e konngol makko kanko Biram Da Abedi ene wayno ko surtout kadi sifade événement ji walla gueɗe baɗɗe toon to kayɗi o wi wonde ko ene wayno ko kanko Biram Da Abedi o wiiɗi holdu tan wonde ko walla parti laamiɗo hono kanko gagniɗo ɗum ɗo kadi résultat ji ɗi ene wayno ko résultat ji ko puntaɗi neɗɗo gagniɗo fonno ko weltade wona kene ene yaha ne feeya yimɓe walla ne riddi yimɓe walla ne haɗa yimɓe wadde manifestation ngaji ha kene wara hen yimɓe o wi kadi kanko Biram Da Abedi o wi wonde ko yimɓe yo ciftor wonde ko e nder hitande ujunnaji 2019 kanko hoore makko caggal nde woteji mbaɗi nde ko kanko kadi sali wadde yaade hutorade ko wiyete doolako hutorade kadi gueɗe ko fate violence fate seku ɗum ɗon e wayno ko e oɗon saaha hono gardiɗo flamme hono biyeteɗo Samba Thiam ko kañum goto woni takkinoɗo e makko kañum kadi wallimo way wonde ko ene wayno ko kanko hoore makko o jogorani oppude Samba Thiam hay sinno aduna foof woppi ɗum ɗum noon kadi kanko Biram Da Abedi kadi wi wonde ko o andira ko neɗɗo ƴeewowo jaam ɗum waɗi mo décora e leyɗele kewɗe organisation ngaji kewɗi dokkimo walla ne mantimo sibabude makko kanko wonde neɗɗo o haali kadi haala kewko ko fate commission électorale indépendante mo wiyata ɗum Séni o wi wonde ene wayno ko ɓen kolli résultat ji kala procédure verbuji ɗi jogui résultat ji gonɗi hen ɗi ko résultat ji baylaɗi ko ɓuuri hewde nokkuji gonɗi hen ɗiɓe bindi walla ɗiɓe mbaɗe site mabɓe ɗi nokkuji ɗimaji yimɓe wodɓe hen ɓe ɓurti yimɓe windiɓe ɗum noon e tumnade makko konngol makko kanko Biram Da Abedi wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni o wi wonde ko hono caɗele baɗɗe toon to kayit ɗe ene wayno wi ko gardiɗo leydi hono Mohamed Cheikh Ghazouani kañum hoore mum hollani hen responsabilité muɗum par ce que wawa hollude responsabilité makko ene wayno ko o wondaka ko kewata toon ko fate nder leydi o sifima kadi o wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ko no kanko Mohamed Cheikh Ghazouani no arduru leydi ndi ni o wi won ko way kono zawiya ko mbiyata suufi ni ɗum ko konngol makko kanko Biram Da Abedi o haali o yenni hen kadi hono oɗo saha joni hono ko ministre de l'intérieur ko kañum hoore mum woni représentant ɗo laamu ngu e surtout yenne ko kañum kadi yamiri kala caɗele baɗɗe toon to Kahay habaruji men international hande toon to Mauritanie
tungnade Jeune Afrique windi wi wonde ko caggal seeda wonde ko caɗele mbaɗi toon ɗum noon ko hereji mbaɗi toon to Nouakchott surtout caggal nde kanko candidat président Ghazouani nde o haala wiya wonde o gagnima élection ngaji bannoɗi ñande 29 ɓe mbi ko kala ko fati internet kadi ene wayno surtout ko fati mobile o ustama toon ay ɗum noon kadi siftorto kadi siftini kadi ko gueɗe bannoɗe hitande ujunaji 19 nde woteji mbattonde ɓe donc ko internet kala ko fati téléphone aji mobile oɗo sajon ko gila jamma hanki ɗum noon ko kadi ene wayno ko tungnade noɓe kalir ni donc e tungnade noɓe kalir ni guila jamma hanki internet ko kuppa toon ɗum noon kadi e tungnade hande Jeune Afrique ko haali ko gueɗe ɗe ganduɗa en leyɗele kewɗen kutoro ɗum e aduna he so tawi kañumen koyemumen ene jogui caɗele walla mbawa contrôle surtout seppoji baɗoji caggal événement ji politique ko ɗum waɗi nder hitande ujunnaji 2019 kadi ɗum noon ko caggal nde élection ngaji mbaɗa toon caggal nde résultat ji jalti ene wayno kadi hono Mohamed Cheikhul Ghazouani de gagnino toon premier tour en mbi kadi ene wayno leydi ndi kadi wawino kuppude wawino dañde kadi haareji wawino dañde kadi yimɓe ferɓodirɓe toon ɗum noon kadi ha yimɓe opposant ji yimɓe lundiɓe nangga e kadi ene wayno ni hay yimɓe kadi jeeyaɓe leyɗele goɗɗe nangga toon pour mbawa takka kañumen koyemen en gonduno e ɓeɗon wonnoɓe seppoji e ɗum waɗi oɗon saaha internet kadi kuppa oɗo saaha joni noon e wayno tugui jaam hanki faade oɗo saaha joni ɗo gonɗen internet ko kuppa toon wonande ko mbiyata service mobile aji habruji men international cekkitoɗen ko toon to Nairobi ɗum noon toon to Kenya ene wayno ma won jonte ɗiɗi joni hono kamɓe Kenya naɓe ko ɓuuri hewde guure mawɗe gonɗe toon to Kenya surtout capital mabɓe Nairobi ene wayno seppoji nen toon continue mbaɗa ɗum ɗon noon ari ko caggal nde jonte ɓennuɗe en hono toon kamɓe assemblée mabɓe national ɓe mbawino wodde pour projet ɓeydude ko fati impôt ji wonande yimɓe toon liggotoɓe toon to Kenya oɗon projet noon addino caɗele wonande kamɓe nden man kamɓe ɓeɗo fewjuɓe ko fati seppoji wonde salade oɗon projet ko ɗum waɗi hono kanko président Ruto gardiɗo leydi Kenya o wawino déclaré caggal muɗum wi wonde ko heeɗima yimɓeɓe ko haali ko o faami ɗumen sibabude yaltude ɗumen e laabi hollude wonde beltake hen ɗum noon e wayno ko élimini oɗon projet o signinta ɗum oɗotidi ɗum to assemblée nationale donc ene wayno ko ɗum ɗon continue deƴƴinani yimɓeɓe ene wayno yimɓe nen continue seppoji men donc hakkude mabɓe police ne werlo e mabɓe surtout yenn bomboji lacrymogène ɗum ɗo fof haɗani seppoji ɗi continue ko teskita to noon kamɓe fewjuɓe walla ardiɓe ɗiɗo seppoji ɓe puɗɗima wiide wonde ko famde wonde ko oɗo saha joni yimɓe wonɓe toon dole yimɓe seppoɓeɓe ko arɓe bonnude gueɗe public ɗum noon ene wayno ɗum ɗon kadi wona ɗum wonno anniye mabɓe ɗum noon ene wayno oɗo saha joni ko kamɓe ardinoɓe ɗiɗon seppoji ɓe goni koye miccade même wiide wonde ko ñande alhamisa janggo seppoji ponnoɗe wadde ɗi ɓe kayiti ɗum sibabude won yimɓe nattuɓe mabɓe kamɓe seppoɓeɓe en ene mbaɗa gueɗe bonɗe taw ko gueɗe ɗe ene won ala ko nawdi ɗum e forsude hono gardiɗo leydi o surtout henna kanko Ruto pour yo démission oɗo saha joni hono kamɓe police mo Kenya wi wonde ko wawi nangude kenona 1,7 neɗɗo taw ko yimɓe ganduɗa tuumaɓe mbaɗi gueɗe ɗe bonɗe ko mbiyata crime aji ɗum noon ko ñande mardi 2 juillet hitande ujunnaji 2024 bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alarba hawri ko 3 lewru juillet hitande ujunnaji 2024 en mbaali jaam.